weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltare tv takkusana yoni to mbaña to windinga to dabbe to dabbana to mbahe to feralla to ñaabina to jawaldi to gurel cooga to hijaja tampidaro to atena to burguduna to lewe to buubo awdi ko on takkusan juula ha to galle ceerno abou diaba sow to beelila gawdi wuuro nayi ko taari ɗum kala ene jeeya e gardini kabaruji men to leydi Mauritanie toɓoji kewɗi ndiyam jippima e nder yoga e région ngaji e nder leydi he waɗi galleji keldi e matériel bonɗo kewɗo no fewi e nder région de gorgol to leydi Sénégal Ousmane Sonko hoorede jaggoɗo e laamu leydi Sénégal omo tawi jillu makko toon to Abou Dhabi lamorgo émirat arabe unis to leydi Mali Fama woni forces armées malienne ɓe koliri tigui wonde ɓe mbaɗi opération ngaji pattamɗe miɗi ñande jeegom e ñande jeeɗiɗi lewru septembre e nder siècle jeene ha to ñorode Sahel kala kedde Afrique ma en jabbo musidɗo men Alassane Oumara Mbocco habaruji men joolam jaɓeri ma en kaala ko tekkere surkat hakkude leydi Espagne e leydi Israël en jaaha toon to leydi Israël kadi to leydi Liban to dowlaji tentude Amérique to leydi Népal ha to Colombie bisimilla moon e ketki hotodire hoto goɗɗe joni joni piren pacciren salade aadi ɓuuri firtude aadi ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji wi ko firtata aadi mo aadodire jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa weltare TV ceerno Amadou Tidiane Diallo ko wittiyanke leɗɗe ko gando leɗɗe laaɓaɗo binde jaadinde ɓalwale danwal kala ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawran ɓen rewɓe ronkuɓe sowade rewɓe ronkuɓe sowade wonduɓe kista fibrom dogam sita e wonduɓe gorko seyɗane sattoraɓe dewle kala ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji ne yawran ɓen worɓe fiɗaɓe wonduɓe prostate ustoraɓe gorago yawɓe yitade koye men e jippiɓe e leecce kala ceerno Amadou Tidiane Diallo ko fati leɗɗe gorago mo jogui leɗɗe façon ngaji ɗiɗi hen façon goto wiyete ko meeɗi moosa fannu goɗɗo wiyete ko yeddi ƴeewa ceerno Amadou Tidiane Diallo gorko mo melga wuuro jinneji hay sinno prostate ma koko ɓunno ha ala ko heddi so wonade opération jokkodiri e balɗe tati joni joni docteur Abba nawdema an kam hol o safaro ƴettuɗa gorko mo melga wuuro jinneji e nder wittoji makko mo yiiti leɗɗe ko fate estomac e nder balɗe tati mbatta ñamde mbatta yarde kala ko kaaliɗa ceerno Amadou Tidiane Diallo no yawra ɓen arsigaji men kippi wonduɓe dabruji weddaɓe korte ƴeewoɓe kayitaji ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labdo reedu kommalaɗo wune omo tawe oɗo saaha joni to leydi France kala jiɗɗo jokkodirde ceerno Amadou Tidiane Diallo numéro makko leydi France numéro makko WhatsApp mbatta ko 00 336 04 04 66 27 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Dakar en tawi ɗon miñi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mbatta ko 77 714 94 15 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Rosso Mauritanie ha to Dagana kala en tawi ɗon ɓinene makko ne wiye ceerno Amadou Dia gorko mo leeraɓe numéro mbatta ko 77 mbatta ko 77 537 79 28 ceerno Amadou Tidiane Diallo base makko ne tawe to Mounakchott en tawi ɗon ɓiyi ko ne wiye Abdoulaye Diallo numéro mo mbatta ko 46 94 21 91 ceerno Amadou Tidiane Diallo hewɓe mbaɗi audioji hewɓe noddi mbaɗi seedantagal mumen wonno guila jokkodiri e makko guila wannoɓe paralysie ha wondunoɓe diabète wondunoɓe tension e ɓen kadi yananoɓe borogal ewɗo saaha koyɗe musoje certi hen ha laaɓi batti yaade haajuji men ceerno Amadou Tidiane Diallo ko labɗo reedu kommalaɗo wune ko newiɗo sanne sanne mbadden dando faade makko kawis Allah cuuɗiɗo ekkiɗo hen lekki mbiyaki gorelte noon ko kawisaji mawɗi goni e muɗuma gorelte ko haako moƴƴo iwroko to kordinnoro ayi tan ko jamireɗa mbaɗa e ndiyam ngol aɗa yara aɗa yito cellal ɓandu maɗa
gorelte ko haako moƴƴo ala rewam ala effet a wulnat tan an joguiɗo caɗele AVC jogui caɗele cardiaque tension ɓandu jaaɗoru tuƴiɗo mo yahata jama ni juma ni jokkoyde e ndam mo nangata taare janowo yogay rafiji kewɗi kala gorelte ko kawis mawɗo tan woni e muɗuma an joguiɗo ƴiye musoje ɗaɗi ɗi dongnata ƴiƴam kala mum de sa jokkodire gorelte ma wi alhamdulillah gorelte hewɓe hutortoɓe ɗum kolliti jiiti men koye mumen on mo nangata taare yogay rafiji goɗɗi kala sa yeehi to Google a waɗi www.gorelte.com ma janggan hoore maɗa kala muɗuma so tawi ko tongoɗe gorelte jiɗɗa hebde beele mbawa jokkodirde mabɓe so tawi gonɗa koto Espagne jokkodirta koye Amadou Touré mbatta ko plus 34 643 29 22 96 so tawi noon gonɗa koto Belgique jokkodirta koye Mounta Samba Ba mbatta ko plus 32 466 17 00 52 so tawi noon gonɗa koto Sénégal Mbour jokkodirta koye Seydou Ndaw 77 388 21 88 so tawi noon gonɗa koto Ndendori ene tawi nder leydi Sénégal jokkodirta koye Salif Diallo mbatta ko 77 901 74 67 so tawi noon gonɗa koto Kaolack jokkodirta koye Khadijatou Guissé 77 693 55 12 so tawi noon gonɗa koto Jimbe jokkodirta koye Amadou Thiobana mbatta ko 77 428 85 88 so tawi noon gonɗa koto leydi France jokkodirta koye Harouna Ngaydo 06 50 99 64 43 musidɓe tedduɓe gorelte e jeese men eɗen daña hen jama ƴettude kaɓuruji mon e demgal pula Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jaam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen gone altine 6 lewru siilo hitande ujunnaje 225 habaruji mon e ɗemgal pular e sawta he ko musidɗo mon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawon yiide en to banggue nate ɓosojo ko mini men sehil men Saydou Abouba en ñaguima yafuy noon kikiɗe hande o e kirgol habaruji ɗi habaruji men ɗemgal pular ko adi habaruji men noon jayde moon jayde weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma ene andina dendagal hettiyankoɓe jayde nde guila wonɓe Mauritanie Sénégal Mali Gambie ha e diaspora kala eɗen kiftine tan ha joni ko fati e conférence mawɗo tawa kadi ko conférence mo fedde yidɓe Sar Abdoulaye Sarr e gardogol sokhna Aminata Guissé ɗamini yuɓɓinde ñande 26 e 27 lewru septembre gonɗen ndu toon to wendu Bosso yaaɓe tawi kadi tamboto conférence o ko musidɗo men sehil men Sar Abdoulaye Sarr noon dendagal bandiraɓe foof ne bisma hen en ɗaɓɓira kadi ballal mumen e fannuji kala ha conférence o wawa yarude ha no hannirta ni tawi kadi conférence o ala ko yewte hen so wona kay ko fati e avenir ɓesguji men e sukaɓe men habaruji men ɗemgal pular to leydi Mauritanie puɗɗorɗen to leydi Mauritanie noon ma jaaha toon to Boutanda noon e nder galle Khalifa diine wuuro ngo hono ceerno Idrissa Diallo noɓe kewadde kala hitande so tawi kay mawludo mawlama ha ñande ismu o woni on ñalawma so arti woni ñande alkamisa garowo ɗo ene ɗamina tigui yubbinede e jamma jibinede laaɗo men sallllahu alayhi wa sallam toon to Boutanda tawi kadi on jamma mawlude yubbinte koto juma mawka wuuro ngo ñande jamma aljuma noon kadi jamma aljuma dewɗo hen ne weeti alkamisa kadi ma yubbine mawludu nabbi sallllahu alih wa sallam e nder galle Khalifa diine o dendagal guure tariɗe Boutanda kala melga Mauritanie melga Mali e dendagal guure tariɗe kala ene bisma e oɗon ɗiɗon jammaji koto leydi Mauritanie keddoɗen ha joni toɓoji kewɗi ndiyam teskama e nder weekend teskama tigui e nder teskama e weekend ɓennuɗo e nder gorgol comité d'urgence tawi ko halfinaɓe ko fate rewidade ko toɓoji ɗi bonni e nder leydi he ɓe koliri tigui wonde toɓoji ɗi bonni ko heewi e nder gorgol galleji kewɗi jolima
dirgitima hen kuɓeje kewɗe kadi ene wayno dirgitima toon e leydi so tawi koto maggama toon teskama butikaji ɗiɗi dirgitima toon leydi wondude e galleji 5 jani toon so tawi koto nokku biteɗo wullorami toon kuɓeje ɗiɗi maɓɓima toon e leydi tawi koto likseba gorgol toon teskama kuɓeje ɗiɗi jani toon to ɗal haya noon ko kuɓeje 9 goni tigui ko dirguiti toon e dow goudron kadi goudron ummade likseba fade monguel teskama kadi saraji goudron ngaji ɗi kala ndiyam asi ɗum e wagga e nokkuji kay ene wayno goudron koko fuɗɗi mabbude ni noon e fuɗɗima kay oɗo saaha joni tardinde falla hirƴidde ya gatta autoji ummade likseba fade monguel toon to mbudne toon teskama ko kuɓeje 10 woni ko dirguiti toon tawi koto wuuro fu mo guileyta toon ko galleji 4 woni ko jani toon so tawi ko wuuro witego debey e hela guellay toon ko 54 hoɗande ɗum tigui woni ko dirguiti toon tawi koto wuuro witego Kandija kandi ka noon e kandi ka e saraji mum kala kono gasi jeegom hoɗande woni ko dirguiti toon so tawi koto nokku biteɗo sufri toon ko 14 galle woni ko yani toon Allah e wonde moƴƴo noon e nder région de gorgol kala kuɓeje kewɗe jani hen galleji kewɗi dirguitima toon kono kam teskama hay goto ala basɗum fittade mum hay goto kadi ala barmuɗo hen ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Taleb Mouhtar Ould Cheikh kañum woni ambassadeur kesso cuɓaɗo eɗo saaha joni yo jooɗon leydi Mauritanie toon to Damas kañum woni lamorgo leydi Syrie o joddima noon en audience e horejo leydi Syrie hono biyeteɗo Ahmed Aga Sara to galle lamorgo do woni to ɓe mbiyata palais du peuple o weeɗi ɓatake noon o weeɗi noon ɓatake de créance ɓatakuji de créance fade horejo leydi Syrie ene tawtora noon audience o hono jagorgal leydi Syrie kalfinade ko fate gueɗe caggal leydi e jokkodiral leyɗeje biteɗo Assad Al Seybani Taleb Ould Mouhtar noon Ould Cheikh Ould Cheikh El Moujtaba ko kanko guila lewru janvier 2025 ko guila noon tigui o toɗɗa waɗa min ambassadeur joɗontoɗo leydi Mauritanie toon to Damas ko kanko woni kadi ko kanko wonno noon e gansaga kanko wonno consul général de Mauritanie to Casablanca to leydi Maroc o waɗi noon o woni no kadi laabi kewɗi no fewi conseiller ji e nder yoga e ambassadeur uji leydi Mauritanie e nder windere he e nder nokkuji kewɗi ha joni habaruji men demgal pulaar to leydi Mauritanie paaɗen keddoɗen ha joni to leydi Mauritanie accident de circulation musɗo waɗi alata hanki o dow lawol faade aéroport to Ayouna yimɓe ɗiɗo mbasi pittali men neɗɗo goto kadi barmi hen ko oto goto noon mo hinde Toyota tawi ko oto tokoso mo hinde Toyota kañum tigui yani ha tigui koyɗe koyɗi dow tawi kadi jolno hen ko sagataɓe tato ɓen sagataɓe tato jolnoɓe hen mbiɗen hen ɗiɗo mbasi pittali men goɗɗo o barmi hen baramande musne no fewi ha joni ko leydi Mauritanie keddoɗen Mohamed Abdallah Ould Brahim kañum woni maire commune mo Sangarava waɗi tigui erago makko faade dendagal laamu ha tengti noon e ɓeɗo catala bitegal CSA woni commissariat de sécurité alimentaire e catala bitegal Tazour nde paboto kay commune makko ko ɓuuri yawde e yaccade e oɗo saaha kay tawi ko toɓoji kewɗi ndiyam jaaduɗe e yoolare woni tigui ko yippe mabɓe toon o holliri fodde 49 famille e gui ha laaɓi galleji men e oɗo saaha joni ko ndiyam lomtiɓe e nder ɗiɗon galleji kewɗi kadi jolima toon guure kewɗe kay o holliri tigui guura kewka wondude e matériel kewɗo kay oɗo saaha joni tilfima hen mission technique ɗon tawi ko société ETR woni établissement de travaux d'entretien routier mission mabɓe technique noon tawe toon e oɗo saaha gam fabade ɓen tawteɓe nder oɗon commune o erima laamu ngu noon nde faboto population ko ɓuuri yawde e ko ɓuuri yaccade habaruji men ɗemgal pulaar sen ummima toon to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paaɗen to leydi Sénégal ñande talata ɓennuɗo ɗo ko prisonnier goto cokonoɗo kay e nder kaso mo to biyata camp pénal mo liberté 6 kañum tigui heeɓi fattange kay kañum heeɓi fattange ɓoccitade kay o dogui o yalti kaso o naati e soñde sanga 20 woni 8 jamma o profite noon koye saaha kay coupure courant e saaha kadi transfert des prisonniers ji tawi ko ummanoɗi toon to Rebis koye gan sanga o profite kay o wawi sortade o ngayli e ɓalal o dogui o naati e soñde inde makko noon ene wiye Ndiaye ko guila janvier 2023 noon taƴa noon ñawa noon taƴano duuɓi 4 e kaso
tawi kadi o ñawirno koko fati e nguyka laamu ngu noon holliri wonde dogdu makko kay ɓooyani saabu kay ɓooya waktuji seeɗa tan tawi o wiyama teeb orterama e ndera kaso enquête noon udditama hen tawi ko enquête jaaƴƴo no fewi beele ande kay holno yaltiri oɗo kaso tawi kadi ko kaso denaɗo no fewi ha joni ko leydi Sénégal keɗoɗen jamma aleta hanki sanga 22 heures woni 10 heures jamma ko bus transport dogannoɗo kay vitesse pakkiɗe no fewi tawi kadi o yahanno koye saaha toɓo kañum tigui waɗi accident hakkude wuuro to wiyete Sinthiou Malembe e to wiyete Kousnara waɗi ɗon 34 neɗɗo barmuɓe hen barmanɗe musɗe no fewi waɗi kadi neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗum neɗɗo goto wasi hen fittande mum ko hawri hen la jala mayɗo o noon ko malinajo omo wiyeteno Cheikhou Sissa o omo yarano duuɓi 38 duuɓi 38 woni ko yarde dagal barmuɓe kala noon mbawi tigui ƴettede ɗon tawi kadi ko koninkoɓe ɓe sapeur pompier e gendarmerie nottinoɓe hen mbawi kay wallude dendagal barmuɓe kala haaɓe nawama toon to suudu safrirdu ndu Tamba Kunda chauffeur o noon wiyete ko Malick Diouf ko Mbournajo o nanggama omona soka tigui e mbadi garde à vue ha joni ko leydi Sénégal sagi keddoɗen sagata gorko goto Côte d'Ivoire najo kañum tigui wara to Corniche Ouest sara ambassade Japon e nder Dakar o waranno noon ko guila ñande aljuma ɓennuɗo ko guila den o warano tawi kadi waɗimo ko gollodiɗo makko woni collègue makko kañum tigui yooɓi fittandu makko e mbadi kay koɓe mbiyata règlement de compte ko ngur woni tigui ko ngurto rewannoma caggal nde ɓe mbaddi noon on barɗomo ene wiye Bakary D ko kañum tigui ƴetti bricare walla mbiyen toufere kañum tigui fimo e hoore ko ɗon e ɗon o wasi fittadu makko koto leydi Sénégal keddoɗen ha joni jen ha toon to Kébémer altine hande o subaka sanga 7 heures subaka ko accident musɗo waɗi e dow lawol ummade Touba faade Kébémer tolno wuuro witego Gadet Fala to ko Gade Fa noon tawe kilométre goto hakkude muɗum e Kébémer ko oto noon mo hinde personnel woni oto particulier mo hinde citronel C5 umminoɗo toon to Touba ene fayi Kébémer ko kañum tigui felmodiri e charrette goto felɓande musɗo no fewi charrette o noon ene jolluno yimɓe hewɓe no fewi bila gadano mo keɓɗen kay ko yimɓe tato mbasi hen pittali men wasɓe pittali men tato kala ko worɓe kadi waɗi barmuɓe hen ɗiɗo tampuɓe sanne sapeur pompier noon gaari tigui garani ɗon barmuɓe kala eko garani ɗon barmuɓe kala e garani toon barmuɓe mbawi nawde ɗumen to cuuɗi safrirde chauffeur o noon wiyama teeb kay ne tawi oɗo saaha joni e juuɗe police mo Kébémer o nanguira noon koko wiyete homicide involontaire ha joni ko leydi Sénégal keddoɗen Ousmane Sonko kañum woni hoore jagode laamu leydi Sénégal o ƴetti aɗaɗa hanki o jeeɗiɗi lewru septembre lana makko ndiwaka o yaɓani Abou Dhabi kañum woni lamorgo émirat arabe uni o ara o yahani goto noon o yettima toon aɗaɗa hanki o yettima to émirat arabe uni o arani toon goto noon omo arde c'était timmuɗo no fewi ko visite noon tawi ko visite officiel maɓe kay maɓe ko visite officiel maɓe mbat toon kay maɓe keddo toon kay ha sappo e ɗiɗi lewru septembre ndu gonɗen ɗu ko ministre des émirats arabes unis kalfinare ko fate gueɗe Afrique hono biteɗo cheikh Sak Bohada Al Nahya kañum ari jaɓɓademo to bowallade diwoje ngala émirat arabe unis ha joni habruji men demgal pular sen mima toon to leydi Sénégal koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali ñande aseta ɓennuɗo ñande aseta ɓennuɗo ɓennuɗo jangu tawi ko janguji kewɗi jihadiste en ɓe hinde jihadiste en ɓe hinde JNIM woni groupe de soutien de l'islam et groupe de soutien à l'islam et aux musulmans ko catal noon ɓattingal Al-Qaïda ɓe mbaɗi janguji kewɗi no fewi e nder leydi Mali gila yontere mayde nde noon koɓe wannoɓe décret kay décret de wonde koɓe waɗoɓe bloc ko waɗoɓe blocus kay koɓe bloquoɓe haayi e ñorode Sahel kala ɗum noon tawe to banggue worgo ɓaɗo hirnague leydi ndi to sikka sone toon neɓe duppi toon camion citerne carburant ɓe bloqué kadi circulation e dow lawol sara Bamako on jamma kadi on jamma noon ɓe mbaɗi kadi janguji toon to mofti ko sanga 22 heures woni 10 heures jamma ɓe gari
kay e dow motoji kewɗi no feewi ɓe jani e commissariat de police gonnoɗo natirde wuuro Mopti gonnoɗo natirde wuuro Mopti ɓe mbaɗi noon jeygue e commissariat o ɓe duppi commissariat o ɓe pecciti e nder wuuro Mopti ngo ɓe tiiɗi kay to banggue worgo woni sidda leydi ndi yimɓe ɗiɗo noon wonnoɓe e huɓere wotere sara commissariat moɓe jani o yimɓe ɗiɗo mbasi hen pittaɗi men tataɓa o kadi barmino hen baramande musa no feewi kañumne hawre ladial on paami tigui yimɓe tato kay wonnoɓe huɓere sara ɗon commissariat mbasi pittaɗi men tawi kadi ko baal perdi woni ko yooɓi fittali mabɓe kamɓe noon wona civil en ɓe ƴewno tigui ko ɓen wonɓe e nder commissariat o to banggue worgo ɓaɗi hirnague leydi ndi kadi ha joni jihadiste en ina jokki kay uddude kay on banggue hadde kay kala ko wiyete carburant yoga kadi yoga e yangara autoji faade hay e faade ñorude sahel kala ñande aset jeegom lewru septembre noon yimɓe jeeyaɓe e JNM woni groupe de soutien de l'islam et aux musulmans kolliri e nder vidéo mabɓe tawi ko vidéo dabbo no feewi ina daari kay yeeso bis goto moɓe dartini eɓe jokki wadde menace uji mabɓe kay ha joni faade kala yimɓe waɗa e oɗoɓe kay yangara hakkude toon faade e nder ndeɗon fande camion ngaji tati citerne duppama toon to natirde Sikasso ɗum guila ñande tati lewru septembre kadi jinima holliri tigui koko haɗata dendagal haɗa kay gaddugol kala carburant e nder jokli leydi Mali kala jinim noon woni groupe de soutien de l'islam et musulman uddi lawol waktuji kewɗi no feewi sara Bamako 50 kilométre hakkude mum e Bamako woni tigui toɓe uddi ɗo ko hakkude nokku biteɗo Zantagila to wiyete hakkude mum eto wiyete Kassela ɓe mbawi uddude ɗum waktuji kewɗi no feewi ɓe dartini toon autoji kewɗi no feewi ɓe goppiti noon dendagal passager ji kala moɓe tawi ko jamuru kay ɓe ngala e mum haaju ɓe goppa ɗum yaaha haajuji mum hano hannirta ni ha joni habruji men demgal Pulaar to leydi Mali ha joni fama woni forces armées malienne koni koɓe leydi Mali mbite noon ɓe kolliri tigui wonde ɓe mbaɗi tigui offensive molanteɗo Allah ñande jeegom ñande jeeɗiɗi lewru septembre 2025 e nder cercle mo jeema eto ñorodi Sahel kala ina tawe nder région de Khaye opération ngaji ɗi noon ko haɓade e riwtude pelle jihadiste en fama holiri wonde ɓe mbaɗi jihadiste en hewɓe no feewi ɓe duppi base uji mabɓe e suuɗeruji mabɓe kala ɓe mbawi duppude ɓe jiiti kadi armement kewɗo no feewi gonnoɗo e juuɗe ɓen jihadiste en ɓe mbawi bonnude ɗum fama holiri wonde laaɗe mabɓe diwoje jori bomboje pettoje e nokkuji kewɗi jihadiste en e nder falde to wiyete Lakramane e to wiyete Jongomane e to wiyete Jongomane ha to wiyete Kaƴel kala foof noon tawe e nder falde ñorode Sahel ɗum ɓe kolliri ko ñaade ñalawma hanki o jeeɗiɗi lewru septembre 2025 fama holliri kadi ina jokki wadde kay ko wiyete rattrissage woni yiilade kay beele ne wawa soynade ɓen jihadiste en e nder ndeɗon falde ɓene jokki kay haɓade e dartade ɓen jihadiste en ha joni ko leydi Mali keɗoɗen to Ansogo ko debbo nayejo duuɓi jeeɗiɗi kañuma wiya Teb kono nanguɓemo nanguimo ko fama woni forces armées malienne ɓe nanguirimo noon ɓe tuumimo kay ko tuumedemo kay omo gollodira e jihadiste en walla mo gollodira e pelle joguitiɓe woni ko wiyete groupe armé terroriste omo GAT ɓe gollodira e mumen ko guila ñande alarba nogas jeeɗiɗi lewru août 2025 ko guila nden noon o teeɓa tawi kadi o teeɓa koto nokku biteɗo lello hooyi ene tawe nder cercle mo Ansogo fama noon holliri caggal nde nanguimo wattimo tigui e juuɗe halfinaɓe ko fate ñawde woni justice ha joni ko leydi Mali keɗono fama forces armées malienne holliri aleda hanki o ɓe jubbini opération militaire on opération noon ɓe kolliri ko asata ɓe mbanno ɗum sara wuuro witeego Delimane ene tawe nder commune mo Tessita ko auto pick-up noon suspect woni tigui moɓe tumno moɓe paayi moɓe donkuno famde caggal kay ɓe ndewdi auto ha auto naati e nder dundu yidde moftude auto sudde auto e less leɗɗe ko ɗon tigui ɓe jennana ko auto jihadiste en ɓe tobbi auto ɓe jooɗe mum bomboje e pettoje honono holliri fama ha joni habaruji men demgal Pulaar kedde Afrique jabboɗen ko musidɗo men Alassane Oumar Mbodj gorko mo Sara Ndogo Alassane Oumar Mbodj a salminama a juurama.
en calmitima Ghali Abouba en calmini dendagal hettiyankoɓe Ayawo TV kabaruji men ɓuuri tewtude e dongre Afrique e ñalawma hande o puɗɗo leydi Mali toon dey ene wayno to mofti ko janguji kadi hono mbaɗi toon e ɗum noon toon to kayi ko ɗin sitarnaji kadi kewɗi mbawi hono duppede toon ɗum waɗini noon haalande ñande asatare jeegom lewru silto ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi wonande kadi taw ko ɓen jihad islam taw ko ɓen to go ɓalliɓe al-qaida ɓe noon ene jokki wadde ko mbaɗa noon so tawi ko wadde wonɗino jangguji toon to kayi kañum e ñooro ɗum noon ene wayno dey to banggue worgo taw ko hirnage leydi ndi ɗum noon ene wayno dey ko ɓuuri hewde e sitarnaji ɗum noon ko doppa toon to Sikasso to banggue worgo funnague to e taw kadi ko circulation woni kadi ya garta o wawi kadi o blogde no fewi nde tawno wonde woɗɗani Bamako no fewi ene wayno ɗiɗon jeeya sudduji ne mbawi won wadde golle kadi tawata ko janguji wonɗi to mofti tawata ko wuuro wonko centre tawata ko leydi ndi ɗum noon ene wayno ɓeɗon hoɗɓe toon ɓe ene wayno de ɓen de oɗo saaha mbi nayi toon ko piyanɗe gurɗe no fewi ngam kay wawde kay taw kadi ko duppude e ɗiɗo kadi on otoji walla sitarnaji sen mbiɗon toon to Burkina Faso ene wayno de toon Burkina Faso ko direction toon to leegal taw kadi noddetegal Dapoya toon to Ouagadougou taw kadi ko ɗon kadi ko oɗo centre mawɗo artisanal mo Likare taw kadi ko woni ko toon centre o noon ko fuɗɗi ko mawo duuɓi 15 ɗum noon waɗata ko gueɗe mantiɗɗe no fewi taw kadi ko wawde kadi e ƴettude ko werlono wawtude ɗum gueɗe goɗɗe ko nande mobluji en e ko nande hen ko wonande kay taw kadi ko usine baɗɗo fayida no fewi toon to Guinée Conakry toon de ene wayno nogas e goho lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ko ñande hen ɓe mbaɗata kadi référendum mabɓe constitutionnel ko wawde kay wiide wonde ɓeɗon kala jiɗɗo kadi wawde kadi notade ɗum ɗon ene wayno nde ñande asatare jeegom lewru siltu ujunnaje ɗiɗi nogas e joyyi ɓe mbawi kay addude ko wiyete carte électeur ngam goto foof heeɓa kartal mum wawa kadi yaade centre mo wotata o ngam wawde wadde kay kujje mum ɗum noon ko wawde kay wodde toon eyyi walla ala ko fate noon koɓe jiiɗi wadde koyere toon to Benin ene wayno de ko lundo ngo wawi kadi wiide wonde kadi yo kadi yo di oɗo jagogal ko fate kono finance yo waltede ko woppa golle mum Ronald taw kadi ko Wadagni taw ko on kadi toɗɗaɗo kadi tawde koye keewal laamu ngu toɗɗimo ɗum noon yo waw wonde candidat makko taw ko tawde ko woteji mabɓe garoji wona koye avril ujunnaje ɗiɗi e nogas e jeegom Congo Brazzaville on g tawde ko écologiste fate kono tarinde ɗum noon ɓe mbawi wiide e oɗo saaha ɓe dokki kay jertinanko mongo ko fate noon eko fayi kadi arde wonande kadi wiide wonde ene mbaɗa toon ko nande usine aji en taw kadi ko fati kadi e pétrole ngol lawol noon on g o taw ko wiyete ko urge sing taw ko o basi koye leyɗele dunde Amérique ɓe waɗi jertinanko mawɗo ngo noon ko fati noon e wadde toon to Konali taw ko duuli ɗum noon kadi to Congo Brazzaville to ngam wawde toon wadde toon ɗeɗo gueɗe ɗum noon bonnata ko taride e ko nandi hen kala Ghali Abouba ko ɗum ɗo tonguɗen e dogre Afrique e ñalawma hande o taw wonno koye dade musidɗo moon Alassane Oumar Mbodji gorko Massadou ngam weltare Ayawo TV. Alassane Oumar Mbodji golle ma jooɗi peewi ko andude kabaruji men e nder dongre Afrique takkusan juulama ha to galle ceerno Amadou Tidiane Alpha Mama Sile Ba to Madiana Kahiri ko on takkusan juula ha to galle ceerno Sama Satou Matami ko taari ɗum kala kabaruji men joolam jaɓiri ko haaleten koye hakkude leydi Espagne Israël tekkere noon e suur ko hakkude leydi ɗiɗi hakkude leydi ɗi woni hakkude leydi Espagne e leydi Israël altine hande o ko leydi Espagne holliri tigui wonde koko nodditta ambassadeur mumen taw gooɗi toon to Tel Aviv yo artu kay ko fate consultation ko ministre des affaires étrangères mo leydi Espagne kañum ɓayyini kabaru addi caɗele noon hakkude mabɓe kay ko caggal de hoore jaggoɗe leydi Espagne hollirno kay wonde Israël ko wone wadde toon to Palestine ha tengti to Gaza ko génocide tawi kadi ko génocide ɓurɗo bonde no fewi e leydi Israël kañum hoore mum holliri kañumne ko nodditowo ambassadeur mum koto leydi Israël paaɗena jangu tawi ko jangu a arma fe woni joguitiɓe petlaji
baɗino ñangu mumen to Jérusalem est woni to Jérusalem banggue funnague waɗi noon yimɓe mayɓe hen waɗi tigui yimɓe mayɓe hen hewɓe no fewi waɗi kadi barmoɓe hewɓe yimɓe jeegomo mbasi hen pittali mumen waɗi kadi fodde sappo e joyo tawi ko barmoɓe hen wat boniɓe noon mbawi pittali men mbawi itte tawi ko koninkoɓe joore mabɓe pettoje koto leydi Turki paaɗena police ji ɗiɗi mbarama e nder commissariat mo Izmina en keɓani noon andude holko wari ɓe o hol warɓeɓe mbawi gartu e on habaru koto leydi Liban paaɗen armée leydi Israël ɓe jooɗi bomboje mabɓe e nder leydi Liban to banggue rewɓaji funnague leydi ndi ɗum noon yimɓe joyo mbasi hen pittali men yimɓe joyo wasi hen pittali men e wiide kay e wiide jagorgal leydi Libi kalfinaɗo leydi Liban kalfinaɗo ko fate cellal aade ko altine hande 6 lewru septembre ɓe ɗum opération waɗa walla mbiyen bombardement waɗi yimɓe joyo ɓe kolliri mbasi hen pittali men koto dowlaci tedduɗi Amérique paaɗena cour d'appel mo New York tengtini hande wonde ɓe waɗi confirmé condamnation Donald Trump hoore leydi ndi waɗa yo yob kay ko fate jobgol mum 93 piccal tati million tawi ko dollar woni 83,3 millions de dollars faade kay e l'autriche debbo goto autriche najo biteɗo Jean Carola ɗum noon ko guila janvier 2024 Donald Trump waɗano condamné ñawarde ɗon ko fate diffamation oɗo chroniqueur tawi ko chroniqueur magazine goto on noon takku noon koko fate viol ɗum wonno guiɗa hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeenayyi woni 1990 koto leydi Nepal paaɗen to nokku wuuro witengo Kathmandu ene tawe nder Nepal ko seppoji gulɗi jaw juɓɓina toon ñande altine hande o garmi gara muus noon waɗi hakkude ɓen seppoɓe e police ji waɗi noon 16 neɗɗo wasɓe hen pittali men nder seppoɓe tawi foof ko fellaɓe tawi kadi ko barreyel woni kure gongira e gonga fodde kene ɓuura temedere neɗɗo kadi mbarmi hen foof noon ko police ji mbaɗi jooɓi pittali mabɓe addi seppoji ɗi noon e oɗo saaha joni koko laamu ngu rokkuno yamirore yo yoga kay yo yoga kay bloqué e nokkuji kewɗi woni tigui e plateforme uji kewɗi taw ko réseaux sociaux ji kewɗi yo udde e nder leydi he ko wayno kay ko tawa tigui plateforme numérique ko wayno YouTube en ko wayno Facebook en ko wayno X wano woni X Twitter kala ɗiɗo kala laamu ngu yamirino yo udde e hollirde kadi wonde mette mabɓe no fewi e leydi ndi tidde cattudegol gurdam oɗo saaha joni e kewgol mbuñaari ko ɗum saabi ɗiɗon seppoji mbiɗen ha waɗi fodde sappo joyo neɗɗo wasi hen pittali men fodde kadi kene ɓuura temedere neɗɗo barmi hen tawi foof ko fellaɓe koto leydi Colombie uddirten kabaruji men ko famdi kala sappo capanɗe jeeɗiɗo e ɗiɗo militaire tawi ko Colombie naɓe mbaɗanoma otage naggama otage aleda hanki o e nder département mo Goka ɗum noon tawe to banggue worgo ɓaƴƴo hirnague leydi Colombie ko nokku kadi mo ɓeɗo wiyeteɓe guérilla en woni tigui joguitiɓe tawi kadi ko waɗoɓe trafic drogue tawete kañuma nangguno ɓen koninkoɓe ɓe nanguiɓe otage armée leydi Colombie noon holliri wonde kay darima ha wawi ɗaccidde nogas e jeeɗiɗi militaire e nder ɓen hen nogas jeeɗiɗi goppitama 49 dadiɓe noon e oɗo saahaji ɗon keddi e juuɗe guérilla en musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko min tongal noon habruji moon e ɗemgal Pulaar e sowte ko musidɗo moon sehil moon Haali Abouba to karallagal ha mbawde yiide en to banggue nete ɓosoje ko Saydou Abouba tawi ko Robin Afrique ko Alassane Oumar Mbodj ketki malaki jaam yo jaam Allah jogomi jogo on